Banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Pinal TV, on calminaama, on njettaama, on mbeltanaama. En ngartii waɗande on yeewtere meɗen mbiyeten Nguurndam Fulɓe, waɗoore ñande kala e oɗo sahaa. Ɗum noon, on calminaama, on njettaama. Ari waɗande mon yeewtere nde ko musidɗo mooɗon Diallo Baril Samba to cuuɗi men Weendu Semmbaano. Hannde noon eɗen noddi musidɗo meɗen, sehil men, giɗo men, jaayndiyanke meɗen, kadi mo ngannduɗaa ko haala, mo ngannduɗaa so haali wiyetaake mo boni o, sabu ko neɗɗo ganndaɗo no feewi e oɗo sahaa jooni. Kono noon o haalata innde makko e yettoode makko, e holto jeyaa, e hol kadi gollal makko. Ɗum noon, bisimilla ma, musidɗo. Mi weltiima Diallo Barel Samba, mi salmitimaama. Mi salminii denndaangal yeeɓiyankooɓe Alaw Pinal TV. To ɓe mbaawi wonde, to ɓe mbaawi wonirde kala, caggal leydi ndi haa e nder leydi ndi kala. En mbiya kamɓe fof bisimilla maɓɓe e yeewtere meɗen Nguurndam Fulɓe. E ɗum noon, miin mbiyetee-mi ko Abdourahmane Mamadou, kono ɓuri lollirde ko Bakumbel Aw. E to région Kayes, e cercle Yelimane, e to wiyetee Crémis, walla Heele Ngeni. E ɗum noon, kadi ko mi haaliyanke radio, walla animateur. Radio, eyyo. Eyyi, ɗum noon, machallah, ko ɗum kadi woni darndam kadi e leñol he. Bisimilla ma. Barel Samba, gorko mo Weendu Semmbaano. A jaaraama no feewi. E Bakumbel Aw, minen kam, so tawi Abdourahmane, min paloto, sabu min ngoowaani nden innde no feewi. Bakumbel Aw min mbiyata. Ɗum noon, bisimilla ma ɗo. E weltanaama no feewi, e jaɓɓaama kadi, bisimilla ma ɗo e yeewtere meɗen Nguurndam Fulɓe. Ɗum noon, alaa no mbaɗten jooni so wonaa ngaren naaten e naamne meɗen. Eyyo. Ko faati e nguurndam dowri. Mbele won ko mbaawɗaa famminde min hannde ko faati e caɗeele gondaaɗe e nder gure dowri to? Mbele won ko mbaawɗaa haalande min heen, hay so mbeɗa anndi en mbaawaa haalde ɗum fof, kono eɗen njiɗi njubbanaa min heen seeɗa ko faati hannde caɗeele ɓurɗe maantindaade toon e gure men dowri hannde. Bisimilla ma. E Diallo Bayel Samba, mi weltiima, sabu naamnal ma ngal no himɓe ngal yuɓɓi no feewi. Noon tigi. Sabu so tawi a ƴeewi gure men dowrowe ɗe, caɗeele ne toon no feewi, wonaa hay seeɗa. Ko adii fof, go'o go'o, caɗeele ɓurɗe heewde toon, ɓurɗe maantinaade, ko to banngal jaŋde. Sabu aɗa anndi aduna o, o yahata ko e jaŋde. Sabu ganndal, won ko mofti ko heewi. Eyyi, ɗum noon, eɗen poti wattude ɗoon hakkille no feewi. Mbattinen gure ɗe hakkille. Hay so tawi enen kay, hay so tawi gouvernement wattanaani men hakkille, enen eɗen poti tiinnaade, ndaroɗen, daroɗen, ƴeewen jannginooɓe, mbaawen waɗde e gure he. Sabu hoto ƴeewen tan mbiyen sukaaɓe meɗen, eɗen mbatta ɓe kamɓe fof aynaaɓe. Sabu ko ɗum teppi men hannde, haɗi men yahde ko to banngal jaŋde. Sabu so tawi a ƴeewi gure men dowroore to, e nder 100 fof, tawa ko yimɓe ɗiɗo walla yimɓe njoyo njanngi heen. Ɗum ko caɗeele no feewi. Ɗum noon eɗen poti tiinnaade, mbaawen haɓaade ɗum. Sabu aduna o, ɓooyi ko weeti, wonaa hannde weeti. Goonga. Sabu so tawi a ƴetti yeru e nder gure men hannde, to banngal jaŋde Qur'aanil Karim, walla jaŋde Pulaar, walla jaŋde français ni. Sabu ko ɗum ɗo ɓurɗen kadi himmirde, ɗiɗo jaŋdeeji kadi ɓurɗen himmirde no feewi. Noon tigi. So tawi ko to bannge jaŋde Pulaar to, eɗen poti tiinnaade. Sabu wonɓe mbiyata yo njanngu Pulaar. O wiya min ko ɓii Pullo, mbeɗa nana Pulaar, holko janngi Pulaar? Goonga tigi. Janngi Pulaar ko haa ngannda binndol ngol. Sabu ko binndol ngol moftata ko heewi. Won ko kaalata ɗo, walla won ko mbinndata ɗo, won ko kaalata ɗo waawi yejjitde. Eyyo. Kono so tawi winndaama, waɗaama toon, duuɓi 100, kala nde ngartirɗa ɗum, so a jiimi heen, ma anndu ko kaalnoɗaa ko. Ma anndu ko ɗoon woni. Jaŋde won ko mofti ko heewi. Ɗum noon eɗen poti tiinnaade, mbaɗen duɗe e nder gure men he. Hay so tawi banngal laamu wallaani men, eɗen poti daraade, mballen koye men. Goonga tigi. Sabu jaŋde ko heewa famɗa suura, heewa lammina. Heewa lammina, eyyo. Neɗɗo on foti janngude hakkunde mbowti e kasanke mum. Goonga ni, ken aynaaɓe, kono hoto mbiyen eɗen mbaɗa sukaaɓe men fof aynaaɓe. Goonga. Sabu ko ɗum wari men hannde. Cukalel jibinaangel fof, so dañi duuɓi 10 en, tan ne rewne jawkal. Eyyo. Yaha haa ɓooya, Janngaani, aynaani. Hanti wontat ɗoon tan, ko ɓoccon ene yirlo. Eyi, ɗum noon ene poti wattude ɗoon hakkille, njannginan sukaaɓe ɓe. Noon tigi. Gila e needi, galle. Sabu cukalel, needi ndi anndi ko ndi yaltirta hay so tawi yehi caggal leydi. Goonga. Eyi, ɗum noon, eɗen poti tiinnaade, mbattinen hakkille men, hakkille sukaaɓe ɓe, njannginen ɓe. Sabu eɗen nana haaliyankooɓe mon no mbiya, miin o goonga, mi janngaani, mi nimsi. Kono a nimsi, tinno so a jibini, janngin. Janngin. Hay so tawi sukaaɓe ma fof njanngaani, yo wood tan ɓe njannginɗa heen. Jaŋde fawaaki debbo tan walla gorko tan. Gooto fof foti janngude. Eyyo, eyyo. Sabu so tawi a ƴeewi, rewɓe ɓe e poti janngineede ko faati e juulduɗi. Eyyo. Haɓe mbaawa rewde Allah, haɓe ngannda kadi dewal maɓɓe Allah no sellirta. Eyyo. Eyi, hay so tawi ɓe njanngaani kay, haɓe njotti wona nokku, tinnoɗen kam, yo ɓe njanngu kam. Jannginen ɓe kam. Eyyo. Haɓe keɓa kam ko ɓe ndewri Allah. Sabu neɗɗo, aduna ko jaŋde tan. Noon tigi. Aduna ko jaŋde. Eyi, ɗum noon eɗen poti tiinnaade ɗoon. To banngal jaŋde pulaar to ne, eɗen poti waɗde duɗe. Eyyo. Eyi, min mo jeyata no waawi gasi, no waawi wonde taw mi naataani duɗal pulaar. Eyyo. Kono noon, won ko jaranimi. Eyyo. Sabu 97, naatmi e madrasa. Ngonmi heen mbiɗa jannga seeɗa seeɗa. Haa ɓooyi, kikiiɗeeji ɗi amin mbaɗa e France, cours de France. Haa ɓooyi mbattumi yiide heen binndi pulaar. Haa ɓooyi keɓmi deftere pulaar. Mbeɗa yiya pulaar o, mbeɗa jannga ɗum. Ewa, ko ɗo naatirmi e jaŋde pulaar. Haa nganndumi kay pulaar, machallah, no foti janngeede. Sabu neɗɗo hoto welsino ko maa ko. So a welsiniima ko maa ko, a wonata ko goɗɗo ko. E majjat. Eyi, ɗum noon a majjat. Ɗo e gure men dowrowre ɗe, caɗeele ɗe ɗo no toon. Caɗeele ɓurɗa sifaade ɗo jooni ko woni rafi jaŋde ene heen. Mbele won caɗeele goɗɗe kadi ngoni toon, ɗe ngaldaa e jaŋde nde tan? Mbele won ko mbaawɗa heen famminde men caɗeele goɗɗe gonɗe toon, taw wonaa tan rafi jaŋde nde tan e oɗo sahaa jooni? No woodi, sabu rogere jaŋde nde, goonga ni, goɗɗum no toon. Eyyo, ko ɓuri ɗum muusde no toon. Ko ɓuri ɗum muusde. Ko ɓuri ɗum muusde no toon. Eyyo. Ɗum noon eɗen poti janngude kadi mecce. Eyyo. Sabu ɗum ɗo fof eɗen poti wattude ɗum e nguurndam meɗen. Sabu enen jooni so a ƴeewi, meccal men fof ko ngaynaaka tan. Eyyo. Sabu so en mbi eɗen mbaɗa mecce goɗɗe, wiye ɗum ɗo kono hersini ɓii pullo watta ngal ɗo meccal. Eyyo. Ɗum ɗo wonaa ko pullo. Ɗum no banndiraaɓe ɗo eɗen poti tiinnaade, ƴeewen ɗo. Meccal wonaa maani tan arat walla leñol maani en. Meccal ko moni kala arani. Tinno mbaɗa mecce, janngo e jam keɓa no nguurduɗa. Goonga. Sabu fulɓe no mbiya so doole ndonki, yo doole keɓ. Sabu tawi a janngaani meccal, aan jinnaaɗo ma o nguurduɗa o, ñande maayde hefti, a tampatde. Caɗeele ngonata. Caɗeele ngarata ɗoon. Eyi, ɗum noon en poti tiinnaade. Ɗoone ko caɗeele ngoni ɗo haa heewi. Eyyo. Sabu so en mbi eɗen njuutno heen, ene wayno waktu o kadi ma en njawtit. Goonga. Eyi, ɗum ɗo en poti tiinnaade. Jooni ko faate gila e koɗorle maɓɓe, ndiyam, caɗeele. Aɗa anndi caɗeele ne keewi. Fof ma en ngar heen. Ɗum mbele ɗum ene jeyaa e caɗeele. Eɗen ngara heen. Sabu so a ƴeewi, so en ngimmiima ɗoon, ko gila e koɗkiiji he. Sabu ɗoon no waɗi caɗeele no feewi. A yii aduna o, aduna wayi kono henndu ni. Eyyo. Kala to waklitori, njaaren toon. Njaaren toon, eyyo. Ɗum noon eɗen poti tiinnaade. Koɗen. Mahen, koɗen. Neɗɗo kala to mahaɗa njooɗiɗa, anndu ko ɗoon woni wuro ma. Eyyo. Hoto mbaɗen tan, ñalli ɗo hannde, fini kadi yehi. Ɗum ne, goonga ken joom jawɗeele en. Kono noon jawdi ndi, eɗen mbaawi rokkude sukaaɓe njaada heen. Eyyo. Enen koɗen mahen, njooɗoɗen. Ƴeewen janngirɗe, mbaɗen e gure he. Eyyo. Ƴeewen ndiyam, ndarten ndiyam, ngadden ko wayno forage uji. Alhamdulillahi, so tawi en darti, projet ji mum ma en keɓ. Eyyo. Ngadden e gure men, ngadden janngirɗe, mbaɗen lopitanuuji meɗen. Kono hannde so tawi a ƴeewi nder gure dowrowo he, kala pinɗo, ko saare ɓurnde ɓadaade ɗum, yaha toon. Yahata, eey. Ñalla toon diñje damal bitikaaji, ñalla diñje e nder galleeji janani. Ɗum noon ko yawaare addata. Goonga. Sabu aan a immiima galle ma ari a ñalli ɗo wayde wottanaade neɗɗo. Hay so tawi a haali fenaande a suusa yeddude ɗum. Alaa. Ɗum noon eɗen poti ɓayde mbiɗen ken fulɓe ken rimɓe, hulooɓe gacce. Ɗum ɗo ko caɗeele. Caɗeele mawɗe. Eɗen poti tiinnaade. Ayi ko ƴeewoyten saare ko. Sen mbaɗi ɗum wuro men tan, en njooɗoto. Noon kay. Ko coodoyten saare ko, mbaɗen ɗum wuro men. Mbaɗen bitikaaji. Mbaɗen ɗo janngirɗe men, mbaɗen ɗo ndiyameeje men. Ko ƴeewoyten tubaab fof fof ƴeewen, mbaɗen ɗo hay huunde ɓe ɓuraani men noon. Alaa. Kono noon elle mataw, elle mataw en njiɗa koye men. Ɓuri men ko peeje. Ko ɗum ko tampini men sabu en ngalaa peeje. Ɗum noon wuro ina foti renndude, maha, jooɗo. Jawdi ndi no waawi yaade sukaaɓe njaada heen. Noon kay. So ndungu arii ngarta. Kono noon ko wayno nayeeɓe ɓe, ɓen mbaawi jooɗaade, njooɗodo e sukaaɓe. Eyyo. Sukaaɓe keɓa janngude. Sabu so a woni egga hoɗa, a waawaa jannginde ɓiye, a waawaa. Wonata bon. Waawaa gasde. Sellata. Eyi, ɗum noon eɗen poti tinnaade ɗo heen. Koɗen njooɗoɗen. Ngannden kadi aduna o hannde, wonaa hannde o weeti. Sabu so a ƴeewi, won duɗe keewɗe ɗe kuɓɓunoɗen haa njarnjarti, woɓɓe ngari mbirni men heen. Wallaahi. Sabu enen so en ƴeewi leñol men ngol, ɓura, hay gooto ɓurani men welde hakkille. Kala mo njanngiɗen, ɗum ko Allah waɗani ɗum fuu. Ɗum en nawat. Kala mo pullo janngiɗi, hoto tampino hoore ma. A heedan caggal pullo tan. Eyyo kay. Ɗum noon, enen mbiɗen ko fotanaani men ni, ko welsindaare addani men ɗeeɗo geɗe fof. Ko noon tigi. Caliɗen janngude. Ɗum noon en poti tinnaade, njanngen, njannginen sukaaɓe ɓe. Goonga ni enen mawɓe ɓe mbiɗen ko en njimi si en njanngaani. Ɗum noon enen eɗen poti tinnaade, wattude hakkille sukaaɓe he, njannginen ɓe. Jallo Barel Samba. Mbeɗa tesko wona gure goɗɗe. Tawa jooni wuro no hoɗi ɗo, kono tawa ƴoogoye hedde kilooji 5 walla 6. Mbele won ko mbaawɗo famminde men e ɗum, ɗeen caɗeele? Kadi teskoɗen ko ɓuri heen heewde, ene famɗi ko tawata rewɓe fulɓe walla worɓe fulɓe ñalle gure. Ɗeen caɗeele hono ene ñalle wuro mumen, ko cukalon tan ñallata heen, ɗeen caɗeele won ko mbaawɗo haalande men heen seeɗa? Ayi, ɗeen caɗeele fof, koko njiwmi haalde ɗo ko tan. Eyyo. Sabu ƴeewa jooni, ceeɗu ara, rewɓe ƴetta saretaaji, mbaɗa heen bidoŋaaji, no njaha wuro e wuro, njaha 5 kilos walla 10 kilos, no njaha, won heen ni ngona toon jamma, feccere jamma ni njahata. Eyyo. Gila weetaani. Ɗum ɗo ko caɗeele. Ayi, ndiyam ƴeewoyten toon ɗam. Ɓe ngasa ɓulli mumen tan, walla ɓe pewndi forasuuji maɓɓe. Eyyo. Hay huunde ɓe ɓuraani men noon. Ɓe ɓuraani men yumma, ɓe ɓuraani men baaba. Eyyo kay. Ko golle tan. Ɓuri men tan ko ƴoƴde. Ɓuri men ko ƴoƴde tan. Te kadi enen en mbiya kono kenen ƴoƴde. Eɗen mbiya, enen wona en mbiɗen ken ƴoƴɓe. Eyyo. En ƴoƴ kadi haa puuyɗen. E ɗum ɗon en poti tinnaade kadi, mbatten ɗo, ɗo ko caɗeele no feewi. Caɗeele mawɗe. Sabu sa an a dawi, an gorko a dawi, debbo o dawi. Onon on ngoppi sukaaɓe tan e nder wuro. Ma faade sukaaɓe en mbaawa ƴettude hay jannge mbaɗa cuuɗi. Eyyo. Ngaron tawon ɗon milieu. E ɗum ɗo en poti tinnaade, ɗo ko caɗeele no feewi, no feewi. Caɗeele mawɗe, iyo. Eyi, mi salmini on, banndiraaɓe tedduɓe yeeɓooɓe Ayaw TV Pinal. On calminaama, on mbeltanaama, en calminii heɗiyankooɓe e haaliyankooɓe e yeewtere meɗen Nguurndam Fulɓe, nde musidɗo meɗen Jallo Barel Samba waɗanta men. Oɗo noon ko musidɗo mon Doro Boy Amadou Aliou, gardiiɗo dental Suudu Tooro e Jaŋde. Sikke alaa, banndiraaɓe, eɗen eeri banndiraaɓe e dental meɗen biyeteengal Suudu Tooro e Jaŋde, nde wonnoo won ko puɗɗiɗen gollaade. E nder ɗiɗo dumunnaaji jawtuɗi, en udditiino duɗal to Jameere. En udditii duɗal gonngal to Yersingaan Kaay. En udditii duɗal gonngal to Lugopore leydi Bilel. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, kala jiɗɗo jokkaade e ngal ɗo dental, ene waawi jokkondirde e musidɗo mon Doro Boy Amadou Aliou, gardiiɗo dental ngal, walla ko musidɗo meɗen Abdourahmane Masso, cukko hooreejo, walla jokkondira e Jallo Barel Samba. Sikke alaa, heɗiyankooɓe e haaliyankooɓe, on calminaama, on mbeltanaama. Kadi eɗen torii banndiraaɓe ɓe nde mballondirten. E nde wonnoo dental ngal, ngal daranee ko jannginde e findinde e jokkondirde ɓiɓɓe toorankooɓe, hakkunde jokkondirde leƴƴi e jokkondirde gure. Ɗum noon, eɗen torii banndiraaɓe ɓe nde enen fof mballondirten, mbel ma en mbaaw jannginde e findinde e jokkondirde gure ɗe. Kadi e wallude yimɓe ɓe koɗa ñiiɓa e koɗorle mumen. Ko ɗum woni faandaare dental meɗen Suudu Tooro e Jaŋde. Sikke alaa, en calminii heɗiyankooɓe e haaliyankooɓe, no mbiɗen ni ko musidɗo mon Doro Boy Amadou Aliou ɗo e leydi meɗen Angola. En calminii musidɗo men Jallo Barel Samba. Eyi, jaaraama Ba Kumbel Aw, e salminaama, yettaama. Bisimilla ma haa jooni e Pinal TV. E aɗa anndi en njettat fedde wiyeteende Suudu Tooro e Jaŋde. Sababu nde ko fedde walloore nde ɗo yeewtere no feewi, en njettat ɓe no feewi, en njettat hooreejo fedde nde, hono Soh Doro Boy Amadou Aliou. Eyyi, ɗum noon, a wiide en on tan, haa jooni, mbele won ko mbaawɗa artande men tigi, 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 tigi e caɗeele ɗee ɗo, ko faate debbo dawa, ƴoogoyɗo haa kilo 5, 6, gorko fina dawa, yaha yarnoyde toon, walla yaha gure, walla hono ɗum, no mbele won ko mbaawɗa artande men ɗee ɗo caɗeele gonɗe toon? Eyyi, ɗoon eɗen poti haalde ɗoon no feewi, sabu hannde ko ɗum woni caɗeele men tigi rigi rigi, so a ƴeewi. Caɗeele men ɓurɗe teeŋtude hannde, nde poɗɗen yewtude, sabu ɗo tan no yona yeewtere. Goonga. Eɗen poti tiinnaade ɗo. Sabu fina weeta, aan gorko cokka e cawkal ma, njaha, njarna, ñalla toon. Debbo ne fina, suurtina kactaari mum, hokka sukaaɓe ñaama, kañum ne hawra e bamngel mum, yaha. Ñalloy toon. Ñalloy toon, haa hiira, artata ko ɓeen sukaaɓe tan, kadi njooɗii ɗoon. Hay gooto ɓe ñaldaani, kamɓe sukaaɓe ɓolɓe ngoni ɗoon. Noon tigi. Ɗum noon ko hakke woni ɗoon. Sabu ɓe ñalli heyɗude, ɓe ñalli ɗoon ko fof. Ɗum noon eɗen poti wattande ɗo hakkille no feewi. Kañum e walla debbo immo ɗo fina ɗo tan, haɓɓa kaala e nadere mum tan naata ladde. E debbo, eɗen poti ittande ɓe geɗal maɓɓe no feewi. Eɗen poti tiinnaade, ndaroɗen, ngittanen ɓe geɗal maɓɓe. Eyyo kay. Sabu debbo, wona aɗa adda ɗum tan, aɗa nanngira ɗum no barañin ni. Eyyo. No sabu so tawi golle gorko haani gollude, mbiya ma golla ɗum. Eyyi, ɗum noon, ɗo ko caɗeele no feewi kadi. Eɗen poti tiinnaade, mbattanen ɗo, so tawi sosoɓe nani ene kaala ɗum, mbiya ngonɗen ko jinngande rewɓe. Alaa, wona jinngande ɓe, ko hakke maɓɓe ngonɗen e tottude ɓe. En ndokkan ɓe hakke maɓɓe. Wallahi. Sabu debbo won ko hannde ko wona ɗum. Eyyi, ɗum noon, eɗen poti wattude ɗo hakkille. Eyyo. Rewɓe ceppa e ladde, no njiilo leɗɗe, ngara, ngona e defde. Eyyo. Kadi ngara ɗo, ngona e ɓirde. Ɗum ɗo fof ko caɗeele fina kadi. Fewndude cuuɗi en. Fewndude cuuɗi en. Ɗum ɗo fof ko gorko o haani daranaade ɗum. Eyyo. Kono hannde, hannde, fof mbiɗen ngoppirten ko rewɓe. Ɗo eɗen poti tiinnaade, mbattenen rewɓe hakkille, ndokken ɓe hakke maɓɓe haa timma, ngittanen ɓe geɗal maɓɓe. Donc, mbi sikki ɗum ina jeyaa e caɗeele meɗen tigi tigi. E debbo wiyeede yo feƴƴoy looci adda, wiyeede yo fewndu suudu, te tawa gorko ne leli, leli tan tuggi. Rutti kadi hol ko njiɗmi kadi, kuccana men, mbele cikkuɗa wona caɗeele kadi, e tawa ɗo galle ina hoɗi, kono tawa ko neɗɗo gooto tan woni golloowo e galle, heddiiɓe fof ko jooɗiiɓe. Ko jooɗiiɓe. Mbele ko mbaawɗa haalande men ɗum? Eyyi, ɗoon na ko caɗeele. Sabu hanki, wonto sakata gooto wonatno e galle. Galle o ñallata noon, waalata noon. Eyyo. Kono hannde sakataaɓe 10 walla sakataaɓe jeegom nani e galle, galle nani maaya heege. Eyyo. Ɗum ko caɗeele. Sabu enen, so, jooni so a ƴeewi, gooto wonan ɗo no golla tan no ñammina galle, nanngiren mo ko ɓoccoonde, Eyyo. enen leloɗen. Eyyo. Wona wallitde mo e peeje, wala wallitde mo, alaa. Mbiyeten tan kanko, ko ɓoccoonde yo addu tan, eɗen ñaama. Ɗum noon, eɗen poti tiinnaade kadi mbatten ɗoon hakkille no feewi. Eɗen kaani waylidde hakkille ɗo. Eɗen poti kadi tiinnaade ɗoon no feewi. A yii, waaji gooto meeɗi wiyde, eɓe nguurdunoo e jinnaaɗo maɓɓe gorko, jinnaaɗo gorko o noon sankiima, on sahaa ɓe ndesaani. Caggal mum, ɓe nguurdi e jinnaaɗo debbo o, kamɓe sukaaɓe worɓe tato haa ɓe ndesi. Caggal mum, jinnaaɗo debbo o sanki. Hanti ɓe mbi feere men boni, galle boni. Jooni noon caggal mum, miñiraaɗo gorko o wi, jooni en ƴeewat hol lomtotooɗo e rewɓe men he, e lomde, e to neene men o, lomde, lomno joginooɗo. Neene men joginoo. Ɗum noon hol lomtotooɗo? Jooni noon miñiraaɗo wi heɓɓiti ɓayde ko an woni mawɗo galle. Ko debbo ma tan lomtoto, lomto neene meɗen. Mawniraaɗo wi alaa. Gacce han miijo. Yehi haa jamma, o leldi debbo o. O wi debbo o, min kay, miñiraaɓe am ɓe, hanti min mi tampi, ko mi jiɗɗo seertude e maɓɓe tan. Sabu ɓe njanngiri min ko ɓoccoonde, min gollan tan eɓe ñaama. Tan debbo heɓiti, wona mi haalaniino. Ya seerta maɓɓe gila adana caliɗa. Fini weeti, mawniraaɗo noddi miñiraaɓe ɓe, wi min kam mi ƴeewi wonde, e joom suudam o, o waawa lomtaade lomde neene men debbo, o waawa lomtaade. Jooni noon miñiraaɗo dewɗo makko on, on ne waɗi noon. Yeha jamma, o haali hono ko mawniraaɗo haali ko. On e debbo mum o jaabi, wi sa sertani ɓeeɗa wonata hay batte. Kodda maɓɓe o ne, on ne waɗiri hono noon. On haalani debbo o tan, debbo filinti, renndini kaake muɗum, renndini comci mum. O wi hoko woni? O wi baabam en jooɓnuno kam, hoto so tawi enɗam no taƴa, hoto mi tawtore. Ɗum noon, eɗen poti tiinnaade, mbatten ɗoon hakkille. Wallahi. E sabu neɗɗo mo njiiduɗaa, hoto debbo won sababu ino seerna mon. Jooni noon debbo miñiraaɗo kodda o, on ɓe mbi on no waawi lomtaade jiknaaɗo o. Ɓe mbaɗi on mawɗo galle, ɓe mbatti on lomto jinna o. Ɗum noon ɗo wayno kono waaju aduna ni. Tindol. Ko tindol woni ɗon. Eɗen poti wattude ɗo hakkille. Hakkillaaji no feewi. Sabu neɗɗo mo njiiduɗaa, enɗam ngootam. Onon muynide enɗu wooturu. Onon njiidi yumma e baaba. Hoto debbo won sababu haa seerna mon. Ino seerna mooɗon. Goonga. Eyyi, ɗum noon en poti tiinnaade, mbatten hakkille, nanngondiren. Neɗɗo ko bonɗan walla ko maɗɗi ko ɓaydu onon njiidi. Hoto won sababu debbo no seerna mooɗon. Walla kam huunde wonde naata hakkunde mon. Huunde wonde ɓaydu ko onon njiidi, a fotaani jaɓde ɗum. Neɗɗo fof joom hakkille fotaani jaɓde ɗum. Fotaani jaɓde ɗum. Ɗum noon eɗen poti tiinnaade, mbatten hakkille e rewɓe he, ngittanen ɓe fodde maɓɓe. Goonga. Diallo Balel Samba. A jaaraama no feewi, Ba Coumba Law, a weltanaama no feewi, a yettaama tigi tigi. E nder oɗo sahaa jooni, holno mbaɗaten haa ɗeen caɗeele usto e nder meɗen? Sabu jooni en kaali ɗo haala caɗeele egga hoɗa, en kaali haala caɗeele ndiyam, haala caɗeele mankugol mahde. Caɗeele ɗen keewi. Jooni holno mbaɗaten haa mbaawen ittude ɗeɗo caɗeele? Hol feere en joganiɗen ɗum? E, mi weltiima Diallo Balel Samba. Feere kam min nde nganndumi, tiinnoɗen egga hoɗo o, ƴeewen lelnen. Eyyo. Haa laaɓa. Jawdi ndi noon no waawi yahde ladde, sabu jawdi moƴƴata ko ladde. Eyyo. A waawaa jogaade jawdi ngona wuro. Ɗum noon wooda yahduɓe e jawdi. Enen mahen, koɗen. Eyyo. Hay so tawii en mahaani ko wayno bâtiment ji en, mahen kuɓeeje meɗen ɓakke. Cappinen simon haa feewa, pewnen caaleeje men, walla hay caaleeje peewɗe ni eɗen mbaawi fewndude, ngonen heen. Mbaɗen koɗki meɗen, njooɗoɗen, keɓen jannginde sukaaɓe ɓe. Keɓen kadi e dartude ndiyam no nguurdirɗen. Sabu so tawii a jooɗaaki ɗum ɗo fof a waawaa fewjude ɗum. Yahata. Ko ma hoɗe. Ma fewnde. So tawii a wii aɗa ƴeewa lopitaan, walla aɗa ƴeewa janngirdu, walla aɗa ƴeewa ndiyam, yo taw aɗa hoɗi. Eyyo. Ko adii fof. So tawii a hoɗaani, ɗeeɗo geɗe fof a waawaa dartude. Yahata. Sabu namni ko koɗki. Sabu so a yii gure mawɗe ɗe, eɗen pina, eɗen ndawana toon, kamɓe ɓe koɗ. Eyyo. Hay nokku ɓe njahata. Eyyo kay. Kamɓe ɓe njaɓɓa hoɗde. Ɗum noon enen ne tiinnoɗen. Sabu enen kam so a ƴeewi leñol men ngol, to bannge men o, en ngona heewɓe ɗanniiɓe no feewi. Eyyo. Ɗum noon, so a yii e développement waɗi no feewi. Sabu so a ƴeewi e nder région Kaayo, jogii ɗum tan ko ɗanniyankooɓe. Ko ɓuri heen heewde. Ɓuri heewde kay e région Kaayo ko ɗanniyankooɓe. Eyyo. Ɗum noon so tawii enen en njaɓii janngude, en njaɓii ɗannaade, en njaɓii ƴeewde mecce, sikki alaa en koɗnat gure ɗe. Goonga. Enen sukaaɓe arooɓe. En koɗnat gure ɗe. Wallahi. Gure, inchallah, so Allah jaɓi. Ɗum noon en poti tiinnaade ɗoon no feewi. Jooni, sabu jooni aɗa anndi caɗeele ɓurɗe mawnude woni so gouvernement ne yiɗi wallude ma, so ari e wuro ma tawaani aɗa jogii valeur, ko hollata aɗa waawi ɗo hoɗde e nder duuɓi 100, mi sikkani so ɓe mballu ma. E mbele cikkuɗaa jooni en kaanaani waylude mahanteeje ɗe mahaten ɗe? Mbele laamu ne yiya en wooda ko waɗani en? Eyyi, ko ɗum, so tawi laamu ari ma, wonno yiiru ma, wiyata ko oɗo, hay so tawi a waɗani ɗum, hay so tawi a addani ɗum huunde, ko ɗo yahata woppa, ko ɗo bonata. Eyyo. Sabu yiyaani ma, yiyaani ma koɗki. Eyyo. Kono so tawi yii e ma koɗki, aɗa hoɗi, o kay no anndi, o ko koɗɗo. Eyyo. Ɗeɗo koɗanɗe ɗo mahi, o wona jahowo omo woppa ɗum. O wonta waawde eggude o woppa ɗum. Ɗum noon, ma jar, ma wood kadi ko miiji waɗande mo. Kono so tawi o arat won cukko no yiirata ma, o wiyata ko oɗo, hay so tawi fewnanaama ɗum ɗo, janngo e janngo, ina waawi finde, dawa yaha. Ɗum noon, gure men keewɗe jooni, alhamdulillah, fuɗɗiima waɗde développement seeɗa seeɗa. Eyyo. Sabu hannde so tawi a ƴeewi ko wayno Seeno Waali Fulɓe en, machallah, waɗi développement no feewi. Feewi. Hakke ko njiiɗen heen. E ɗum noon ko ni njiɗirɗen. Sabu so tawi eɗen mbaɗa ni tan, en kirondirat gure ɗe fof. Eyyo. En mahat. Ɗum noon en poti tiinnaade ɗo no feewi, no feewi. Ma en njooɗoɗen, ƴeewen lopitanuuji men, ƴeewen janngirɗe men, ƴeewen forasuuji men mbaɗen. Ko ɗum tan waawi waylude, ɗum tan waawi waylude caɗeele men ɗe. Caɗeele men ɗe hannde. Eyyo, Diallo Balel Samba. Jooni holko mbiyata e Yimɓe men fuɗɗiiɓe ɗannaade, jogiiɓe huunde, tawa ko woppuɓe gure mumen ɓe, holko mbiyata ɓe ɓenne, yo no poti waɗde? Sabu so en ndentaani, mahde no haanirta ni firti ko huunde e men nde yahata. No woodi. E Jallo Baral Samba, ko mbasiytoomi wonɓe ɓe caggal leydi ɓe. So tawi a yehi toon, woodi ko Allah arsikin ma. Tinnoɗen, mbatten hakkille gure ɗe ngimmiɗen to. Eyi, Bakkumbe Law, haa jooni en njokkat e naamne ɗe. Eɗen mbaawi arde oɗo sahaa jooni e caɗeele ko faati e kayitaaji. Sabu hannde hannde o mbeɗa sikki diwanuuji ɗi fof ko Fulɓe ɓuri jogaade caɗeele ko faati e kayitaaji. Mbele won ko mbaawɗaa haalande men e ko waasde jogaade kayitaaji, holko addata? Jaaraama. E Jallo Baral Samba, mi weltiima no feewi, sabu ɗo kadi ko naamnal ɓurngal himmude no feewi. Sabu so tawi a ƴeewi hannde, caɗeele kayitaaji no ngonda no feewi. Holko waɗi ɗum? Ko welsindaare. Ko welsindaare addata ɗum. Sabu mbiyeten ko hay batte alaa ko nafata. Kono noon no haani suka gila nde jibinaa nde, tinno ƴeewana ɗum kayit muɗum juddu, woni wolo sewe muɗum. Moftana ɗum pour en cas janngo e janngo, so tawi sokloyi, itta ndokka ɗum. Kono enen, so tawi en ƴeewi to men to, haaju men alaa heen. So tawi ɓiɗɗo jibinaama tan, gasi, en mbiyata eɗen ƴeewan ɗum kayit juddu walla goɗɗum. Hay so tawi a ƴeewi ko seeɗa seeɗa. Ko hannde ni, min ko teskiimi. Oɗo sa'a kam, yimɓe ne puɗɗi wattande ɗum hakkille. Sabu eɗen mbaɗa jeewte mum no feewi. Sabu eɗen nganndi ko ɗum nafoyta. Eyi, neɗɗo hoto ƴeewa tan sa'a ngonɗa o. Aduna no juuti koyngal. Sabu so tawi e yiɗi ɗannaade, walla yiɗi naatde wone golle, walla yiɗi naatde wone jaŋde, fof ko kayit o hollata. Ɗum noon, so tawi a alaa kayit o, ko caɗeele addata no feewi. Ɗum noon eɗen poti wattude ɗoon hakkille. Tinnoɗen so tawi ɓiɗɗo jibinaama, mbaɗen déclaration, gila nde jibinaa nde, mbaawen heɓande ɗum kayit juddu, gila yoɓetaaki kaalis. Kono ngoppen haa watta yoɓaneede. E ɓiɗɗo yiɗa ɗannaade, walla ɓiɗɗo yiɗa janngude, walla ɓiɗɗo yiɗa naatde golle won heen. E ko wonta ko ma seppa no darto kayit, dartan hoore mum kayitaaji. Ɗum ko caɗeele. Ɗum noon, caɗeele mum ko jinnaaɓe ɓe. Sabu ko aan jibini ɓiye, ko aan foti dartande ɗum kayit mum juddu. Hono no jiilorantoɗaa nayma jelogal moƴƴal. Jibinaa nde. Ewa. Mbiɗa sikki hay ɓiye wona noon poɗɗa waɗde. Eyi, ɗum noon, sabu en sen ƴeewi, e nagge ma kam so jibinii ɗo, aɗa waawi ƴeewande ɗum jelogal. Kono ɓiɗɗo o noon, mbiyeten ko hay huunde nawaraani meɗen. E ɗum noon en poti wattude hakkille. E mbatten ɗoon hakkille no feewi, sabu ɗoon ko caɗeele mawɗe. Caɗeele mawɗe, sabu hannde caɗeele mawɗe no feewi. Alaa ko ngonɗa. Alaa ko ngonɗa hay batte. Alaa ko ngonɗa hay batte. So tawi alaa kayit tan, mbayɗa tan kono neɗɗo ɓolo jahoo ni. Hollata ni ka ɓii leydi. Ɗum noon eɗen poti wattude ɗoon hakkille, sabu ka ɓii leydi, aɗa foti jogaade kayitaaji leydi ma. Eyi, ɗum noon, eɗen poti wattude ɗoon Jallo Barel Samba. Ɗoon yeewtere nde no foti haaleede kala e sa'a. Sabu so tawi a ƴeewi e nder radioji he, eɗen poti yeewtude ɗum e ayaawo habrirde en, eɗen poti yeewtude haa e nder pelle WhatsApp fof, eɗen poti anndinde ɓe, kaalanen ɓe holko ɗum nafata. Sabu hannde so tawi a ƴeewi e nder réseaux sociaux, ko heewi ni, kabaruuji keewɗi ko heen ni ɓurata heɓaade. Ko ɗum ni waɗi, e sababu haa radioji ɗi kadi mbaawi yahde heɓde caɗeele no feewi. Sabu so tawi a ƴeewi hannde, ko réseaux sociaux o yimɓe ɓurata huutoraade. No famɗi hannde ko neɗɗo jooɗoto no heɗo radio. Eyi, ɗum noon eɗen poti kadi tinnaade kadi, mbaawen kadi waɗde jeewte mum, haa e nder WhatsApp, kaalnen banndiraaɓe ɓe, ɓe mbattana sukaaɓe hakkille no feewi, ɓe mbaawa kadi reenande ɓe ɗoon. Eyi, ko noon, e jaaraama no feewi, ɗoon faamiimi, kono haa ɗo jooni mbeɗa yiɗi ngarten e ɗeen caɗeele. Mbele mbo alaa kayit ina waawi joƴƴinde maire walla joƴƴina député walla joƴƴina président, mbele joomum ina waawi waɗde ɗum? A waawaa, sabu hay so tawi a yiɗi, aɗa yiɗi wootande maani. Maani ko banndam, mbeɗa yiɗi wallude ɗum. So tawi a alaa kayit, alaa fof no mballirta. Feere fof alaa. Ɗum noon ko ɗoon, sabu ɗoon tan ko geɗal. Min mbeɗa yiɗi wallude banndam oɗo, o jooɗo, o woni président walla woni député walla woni maire, kala ko waawi wonde, aɗa yiɗi wallude mo. Kono wallata mo noon, ko tawa aɗa jogii kayit. So tawi a alaa kayit, a waawaa wallude mo, aan kay ko aɗa diwo tan. Aɗa diwo tan walla aɗa waɗanamo ko campagne. Kono so yettima to darteteɗo, an ala kayit. A jooɗoto tan, hay hunde ko mbawɗa hen. Ɗum noon en poti wattude ɗon hakkille. Caggal mum, so tawi kadi aɗa jogui kayit, a wawa ɗannade hande ala kayit. Ala fof. Wiide min mbiɗa yiya caggal leydi, a ala kayit. Ala, hay nder leydi he ko caɗele. Sabu nder leydi aɗa wawi jaggede hande, sabu leydi ndi no wayi hande ni, aɗa wawi jaggede wiye an to kayitaji ma goni. So tawi a tawraka kayit, andetake ni ka ɓi leydi hondi. Aɗa wawi nanguirede neɗɗo bonɗo, tawa wona bonɗo ni, addanma ɗum ko caɗele, ka ala kayitaji. Ɗum noon wona faaro. Wona faaro. Sabu sen ƴeewi kadi, to banngal kayitaji to, eɗen mbawi ƴettande sukaɓe kayitaji ni, nawen, belsindoɗen. Ha kayit majja, walla ha dombre ngota kayit, walla ha kayit suma, ɗum ɗo fof kadi eɗen poti wattude hakkille. Kayit, valeur mum no mawni. So tawi a heɓani ɓiye kayitaji, aɗa foti moftude to tiiɗi. Mbatta hen, mbaɗa e wonki ma, ganda oɗo kayit kay, e omo foti jogade nafoore janggo. Ɗum noon ɗo, eɗen poti wattude ɗo hakkille to banngal kayitaji ɗo. Ɗo woni tigi, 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 tigi haala ka to toɓɓi oɗo saha joni. Woni sabu sa ala kayit, ƴeewirtoɗa ko kulle ladde. Eyyo. Hono no woodi. Animal wondi ko ala ko gonɗa ni, ala ko sabu joni hay kulle, kullon nani toon, mais sabu to bangge kulle goɗɗe nani toon, ko way dawaɗi en, mbaɗi, aɗa tawa ɗon jogui kayitaji, ganda. Wallahi gonga. Kono so tawi ala kayit, firti ko hay firti ko hay hunde, hay hunde a wonani. Ɗum noon jiɗɗen ko, ko jiɗɗen joni wiide tan ko fulɓe ɓe yo tinno no ɓe jelirta nayi maɓɓe ɗi, jelegal neɗɗo ko kayit o. Ɗum noon yo ɓe tinno ɓe jela. Joni noon hol wasiya mbasiytaɓe ko fate affaire kayitaji ɗi, holko ɓe mbaɗata ha ɓe mbawa tigi, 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 tigi heɓde jogade kayitaji, ɓe mbaɗa no ɓe mbaɗata fof ɓe jogo kayitaji maɓɓe ɗi? Eyyi, ko jinmi wasiyade ɓe, so tawi ɓiɗɗo jibinama, so tawi yontere timmi, aɗa wawi ruttade l'hôpital uji ɗi. Sa yeehi, so tawi ɓiɗɗo innama tan, a dogat law jaaha mbaɗa déclaration. Min hooram kayitaji ɓiɓɓam fof ko noon keɓiri. A yahat tan mbaɗa déclaration, yontere jonte ɗiɗi. So tawi déclaration heewi ɗon, ɓe nawa mairie to. Sa yeehi toon, ɓe dokkuma kayit ma. Jaada heen, mofta. E ɗum noon, kono enen, en belsinto. Fof ko welsitaare, fof nanngirten ko caggal junngo, ko golle puuye. Kono janngo, janngo nimsoya, taw ko aan waɗi. Ɗum noon eɗen poti tinnaade, so tawi ɓiɗɗo jibinaama tan, ko adii fof, tinno ƴeewen kayit mum o taw. Sabu ɗum woni jelogal mum. So tawi ala, so tawi ala kayit tan, ala fof hannde ko waawi, ngurdam mum ala fof ko waawi feewde heen hannde. Ɗum noon ko caɗeele ɗoon no feewi, Diallo Barel Samba. Eyyi, joni aɗa anndi e oɗo saha joni eɗen e ko wiyetee RAVEC. Binnditgol no woodi oɗo saha joni. No woodi. Ko mbiyata fulɓe ko fate RAVEC oɗo saha joni? Eyyi, aɗa anndi 2009, ono carte nina mo jogiɗen o, meeɗi arde gure to. Ɓe ngara wuro e wuro, wona hayni galle galle ɓe ngara. Kono ɓe ngara, ɓe mbiya ngare mbaɗen RAVEC ɗum ɗo, carte nina ƴeewete, ɓe mbiya, "Ɗum ɗo golle puuyɗe, ɓeɗo ko limooɓe yimɓe tan." Kono caggal mum njiiɗen yimɓe nimsi. Haa mbatti waaloyde nokkuuji, mbatte carte nina o. Sabu nden ɓe ngari ɗo Kérémis ɗo. Min kam on sa'a kemmi carte nina. Ɓe njehi e gure he, gure men Dorowo he. Ɓe ngarat tan, wiya ɓeeɗo koko cippoy, ɓeeɗo koko ngaynoy, ɓe tawa ɗo yimɓe ɗiɗo, tato. Hay ɓenne, ɓe ndonka e mumen yo mbindito. Ɓe ndonka e mumen haa wona. Taw wona aɗa abbode, ko kamɓe ngari haa tawma. Ɗum noon hannde ko mbiyeten, ko heɓi men hanki ko, hoto heɓ men hannde. Eɗen poti tiinaade binnditogol gonangol hannde ngol. Eɗen nganndi no ɗum heɓirtee ko caɗeele. Sabu hannde min woɓɓe njii Bamako ɗo, no mbaaloyo, mbaaloyo nokkuuji, ngam kañum en won ko jarani ɗumen. Sabu won ko jarani ɓe. Kono enen en so wonti ma mbaaloyen toon, mbiyeten ko jaranani men hay batte. Kono so tawi wonti yimɓe no ngara haa e nder gure, ndonka kadi yo keɓ men. Aɗa anndi ko caɗeele mawɗe. Sabu ko wasde anndude ko nafoore muɗum. So tawi aɗa anndi nafoore mum, annduɓe nafoore mum ɓe no ngabbono ɗum. Wuro e wuro. Kono enen haɓɓe ngarat, ndonken kadi, yo ɓe yen keɓ, yo ɓe keɓ men, haa ɓe peewna golle maɓɓe ɗe. Ɗum noon ko caɗeele no feewi. Donc, ɗum ko wattude ɗoon hakkille, sabu enen fof, huunde fof, mbiyeten ko jaranaani men, fotanaani men, ko ɓe limooɓe meɗen. Yeru jooni enen en mbaawi waalde Ɓulli, mbaalde no nayi, mbaalde no nayi haa jaranaani men. Waaloyde batte kayit. Donc, ɗum sabu so a ƴeewi hannde, aɗa waawi yahde, so nayi ma ndaarta ndiyam, waajibu a yahat. Alaa fof no mbaɗta. Nayi ma ngimiima ɗo no kuuna, ɓayri ma ɓunndu. Hay so tawi a waalan toon, a waalat toon. Kono so tawi wonti affaire kayitaaji, eyi, mbiyata ɓeɗo golle puuyɗe tan kaalata. Ɓeɗo golle puuyɗe yo ɓe ndir ɗoon. Minen haa jam min alaa e ɗum ɗo. Ɗo ko caɗeele no feewi. Yo ɓe tinno ɓe mbaɗta hakkille. So tawi wayno binnditogol ari, tinnoɗen hoto padeɗen haa mbiyeɗen njehen ni. Sabu ko ɓiɓɓe leydi. Hay huunde ko ɓuraɗen e leydi hay batte. Ɗum noon, saɗa yiɗi wonde ɓiɗɗo leydi, so tawi binnditogol ari e leydi, tinno winndito, jogoɗa kayit mum, holla kam ka ɓiɗɗo leydi, hay gooto ɓuraani ma e leydi he. Eyi. So tawi a waɗaani noon tan, ngannda ngonata ko koɗo. Sabu ngonata ko koɗo. Wallahi. Eyi, ɗum ɗo en poti tinnaade ɗo, Jallo Balel Samba, ɗo ko caɗeele no feewi. Sabu ko heɓi men hanki ko, hoto heɓtaade men hannde. Eyi, jaaraama Ba Kumbel, haa jooni ngarten koye toɓɓere binndetugol. Sabu eɗen nganndi binndetugol ngol ene jogii caɗeele. Caɗeele ɗe ene ɓurti. Ɓurti. Hannde. Na hay seeɗa. Kadi ko e fulɓe ene jogii caɗeele to bannge toon. Jooni, hol eeraango tan tigi, tigi, tigi toɓɓinta e maɓɓe oɗo sahaa jooni? Mbele ɓe mbaawa winnditaade, mbinndata sukaaɓe maɓɓe, mbele kamɓe ne ɓe mbaawa wonde jogaade jeyi e nokkuuji maɓɓe? Jallo Balel Samba, no mbiiruɗaa ni, ko eeraango feewde maɓɓe, yo ɓe tiinno. Ko koye maɓɓe ɓe mbaɗanta noon, wonaa goɗɗo ɓe mbaɗanta. Yo ɓe tiinno, so tawii wiyaama binnditogol ari, hay so tawii ko 50 kilos, aɗa foti yahande ɗum. Yo jaranma ɗum. Yo jarane. Hay so tawii ko waaloyde, yo jarane, kam keɓa kayit ma o. Yo ɓe tiinno kadi e sukaaɓe he, ɓe mballa ɓe. Kamɓe fof, enen fof mbaawen heɓde kayitaaji. Hoto ngonen hoɓɓe e nder leydi he. Sabu so tawii en mbelsiniima to banngal kayitaaji to, to banngal binnditogol to, ngonaten ko hoɓɓe. Ngonaten ko tumarankooɓe e nder leydi. Nder leydi ndi. Sabu aan mbiya ka ɓii leydi. A alaa kayitaaji leydi. Kono holla ka ɓii leydi. Aan nanngirteɗaa tan ka koɗo e leydi. A waawaa fitade becce mbiya aan ka malinaajo, walla a waawaa. Sabu a alaa kayit kono holla wonde aan ka ɓii malinaajo. Ɗum noon eɗen poti tiinnaade so tawii binnditogol ari. Hoto hay gooto ado men heen. Tinnoɗen, ndoganen ɗum. Ayi no njiireten leƴƴi goɗɗi ɗi no ndogana ɗum ni. Ɓen won ko njii heen. Sabu ko nafoore wonanta ɓe janngo. Enen nen na, hoto mbiyen, "Ah, fotanaani mi, jaranaani mi." Immaade ɗo tan batte kayitel, nawmi haa nokku maani, walla no wallinoomi nokku maani. Alaa, yo jarane. Noon tigi. Sabu ko nafoore ma woni heen janngo. Noon tigi. Hay so tawi nafaani ma aan, ma nafo ɓiye o. Tinno, hay so tawi a wallani hoore ma, wallu ɓiye o kay. Janngo e janngo, ma ɓiye yiɗɗo janngude walla yiɗa ɗo ɗannaade. Wiya, "A, binnditogol baɗanongol ngol de, so tawi a alaa ɗum, a waawaa heɓde passeport." A yahata. A waawaa yahde, a waawaa yaltude leydi. Aɗa anndi ɗo ko caɗeele no feewi. Caɗeele. Ɗum ɗon eɗen poti tinnaade to banngal binnditogol to Jallo Balel Samba. Nde ɗo toɓɓere, eɗen poti yewtude nde no feewi, sabu ende himmi. Sabu jooni, hay to ñaw binnditogol to, so en teskitiima, hay leƴƴi goɗɗi ɗi, so a teskiima hannde, so wiyaama yo meeruuji ƴeewe hannde e nder kominaaji Mali, tawata ko meeruuji fulɓe ɓurata 10. A sikki no ngonani? Eeyi, tawi ko enen kay diiwaan men to, tawi en mbii Mali e kuuɓal, no waawi ngona 10. Kono noon tawi to wonaa Mali ɓe ngonata ɗum, holko haɗi ɗum? Holko addata ɗeen caɗeele? Mbele won ko mbaawɗa famminde men heen tigi ko addata ɗeen caɗeele? E kono mbiirumaami ni tan, Jallo Balel Samba, to en ngalaa meeruuji, sabu so a ƴeewi to men to enen, eɗen pamɗi toon maire pullo nani. Oɗo tan ko maire pullo. Alaa. Aɗa waawi wonde cukko maire ngonoya haa nayaɓo. Kono o nani ko maire walla ko cukko maire premier adjoint, a yiyata. Holko waɗi ɗum? Ko jaŋde nde. Sabu so a janngaani a waawaa ardaade yimɓe. Wonaa tan jaŋde nde tan. Eeyi. Rafi kayitaaji ɗi. Rafi kayitaaji ɗi kadi no ɗoon. Ɗum ɓuri wonde l'essentiel. E l'essentiel o ko ɗoon. Sabu eɗen tesko meeruuji keewɗi nan ɗo ɗi njanngaani. Njanngaani hay batte. Wona heen ni taw mbaɗat ɗum ɗo dictionnaire mum ko e ɗum ɗo e arabe walla e ɗemngal mumen ni. Taw njanngaani hay batte. Kono noon l'essentiel o tan ko kayitaaji ɗi. Sabu min mbeɗa yiɗani banndam maireyaagal, mbeɗa yiɗani banndam députéyaagal, walla mbeɗa yiɗani banndam wonde o wona président leydi ndi. Fof ko to kayitaaji ɗo. So tawi a alaa kayitaaji ɗi, ɗum ɗo fof yahat woppu ma. Hay so tawi a yiɗi, a waawaa. Hay so tawi a yiɗi jinngude, a waawaa jinngude. Sabu a alaa ko njiɗɗa jinngirde ko a alaa ɗum. A waawaa jinngude. Ɗum ɗo en poti wattude hakkille ɗo no feewi. A jaaraama, Bakumel Aw, mbeɗa anndi e oɗo sahaa jooni yeewtere men nde ko hedde ɗo arata joofde. En kaali toɓɓe baɗɗe faayiida no feewi, teŋti noon ko faate caɗeele kayitaaji. Ɗum noon e oɗo sahaa jooni, e hol wasiya mo mbasiytoɗaa fulɓe to bannge kayitaaji, kadi e konngol ma cakkitol mbaynorɗaa banndiraaɓe ɓe? Eyi, Jallo Barel Samba, mi weltiima. Haa jooni ko mbasiytoomi banndiraaɓe ɓe tan, yo ɓe tiinno to banngal kayitaaji, gila e kayit juddu, walla ko wayno kayitaaji ɗi mbinnditoɗen hannde ɗi, yo ɓe tiinno, ɓe ndaro, jarana ɓe huunde fof. Hoto ɓe mbelsindo, ɓe mbiya, "Ɗum ɗo fotanaani mi ni." Yo ɓe tiinno, sabu eɗen poti tiinnaade gure men dowroɗe ɗe. Sabu so eɗen kaala, ko toon caɗeele ɗe ɓuri heewde. Non, caɗeele ngoni gure dowro. Caɗeele ɗe ko to gure dowrowo to. Ko toon caɗeele ɗe ɓuri heewde. Ɗum noon ɓe tiinno, so tawi binnditogol ari e nder commune, walla ko circuit, yo ɓe tiinno, kala to ɓe nani binnditogol ngol toon, yo ɓe tiinno ɓe njaha. Mbinndito. Eɓe njogii motooji maɓɓe, ɓe ƴetta, ɓe mbaɗa essence uji maɓɓe, ɓe njaha, ɓe mbinndito kayitaaji maɓɓe, ɓe keɓa kayitaaji maɓɓe. Taw walaa caɗeele. Alaa caɗeele. Holla kadi, aan kam ka ɓii leydi. Sabu so a yiɗi janngo waɗde huunde, taw aɗa jogii kayit ma. No holla kay ɗum ɗo oɗo, omo waawi waɗde ɗum ɗo, sabu omo jogii kayit, ko waɗnata mo ɗum ɗo. Ɗum noon, eɗen poti tiinnaade ko eeroton fulɓe, saga fulɓe wonɓe dowruɓe, yo ɓe tiinno, ɓe mbatta ɗo hakkille. Ɓe tiinno, ɓe mbatta ɗo hakkille no feewi. Sabu nde ɗo toɓɓere ene himmi. To banngal kayitaaji, ene waɗi caɗeele no feewi, no feewi. Ɗum noon ɓe tiinno. Jallo Barel Samba, mi weltiima sabu annene, darnde ma e leñol he. Mi weltiima no feewi sabu hanki jamma nodduɗaa mi, mbiɗa Bakumel mbeɗa yiɗi mbaɗden yeewtere. E ɗum noon mbimi ko mbelemma tan wonande mi. Eyi, ɗum noon machallah mi weltiima no feewi annene. Ka neɗɗo ka moƴƴo, sabu darnde ma e leñol he, yo Allah junnu balɗe, moƴƴina battane sabu nguurndam ma no waɗi nafoore. Eyi, Seydi Diallo mi weltanimaama, ko ɗo kadi ngaraten wayondirde e banndiraaɓe. Ɗum noon ɓe njaafo. A jaaraama no feewi Mamadou Abdourahmane Aw, lollirɗo Ba Kumbel. Mbeɗa anndi so wiyaama Mamadou Abdourahmane Aw kam, yimɓe ngannda koye lemaaɗo mbiya humbuni o. Ɗum noon a jaaraama, min mbeltiima no feewi, aan fof e heewde golle, aan fof e jaggude, e jaɓi nootaade noddaandu meɗen, en mbeltiima no feewi. Ɗum noon siftinɗon banndiraaɓe, arno waɗan mon yeewtere nde, ko musidɗo mooɗon Abdourahmane Mamadou Aw, kanko wonno invité men hannde. Arno no waɗan mon yeewtere nde ko musidɗo mooɗon Diallo Barel Samba to cuuɗi meɗen wiin Sembane. Mbeɗa wiya mon yo Allah hollu en yontere aroore tawa eɗen ɓeydi no ustaaki. On njaaraama. Merci. Eyi, mi salmini on, banndiraaɓe tedduɓe yeeɓooɓe Ayaw TV Pinal. On calminaama, mbeltanaama, en calmini heɗiyankooɓe e haaliyankooɓe. E yeewtere meɗen Nguurndam Fulɓe, nde musidɗo meɗen Diallo Barel Samba waɗanta men. Oɗo noon ko musidɗo mon Doro Boy Amadou Aliou, gardiiɗo dental Suudu Tooro e Jaŋde. Sikke alaa, banndiraaɓe, eɗen eeri banndiraaɓe e dental meɗen biyeteengal Suudu Tooro e Jaŋde, nde wonnoo won ko puɗɗiɗen gollaade. E nder ɗiɗo dumunnaaji jawtuɗi, en udditiino duɗal to Jameere. En udditi duɗal gonngal to Yersingaan Kaay. En udditi duɗal gonngal to Lugopore leydi Bilel. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, kala jiɗɗo jokkaade ngal ɗo dental, ina waawi jokkondirde e musidɗo mon Doro Boy Amadou Aliou, gardiiɗo dental ngal, walla ko musidɗo meɗen Abdourahmane Masso, cukko hooreejo, walla jokkondira e Diallo Barel Samba. Sikke alaa, heɗiyankooɓe e haaliyankooɓe, on calminaama, on mbeltanaama. Kadi eɗen tori banndiraaɓe ɓe nde mballondirten. E nde wonnoo dental ngal, ngal daranee ko jannginde e findinde e jokkondirde ɓiɓɓe toorankooɓe. Hakkunde jokkondirde leƴƴi e jokkondirde gure. Ɗum noon eɗen tori banndiraaɓe ɓe nde enen fof mballondirten, mbel ma en mbaaw jannginde e findinde e jokkondirde gure ɗe. Kadi e wallude yimɓe ɓe koɗa ñiiɓa e koɗorle mumen. Ko ɗum woni faandaare dental meɗen Suudu Tooro e Jaŋde. Sikke alaa, en calminii heɗiyankooɓe e haaliyankooɓe, no mbiɗen ni ko musidɗo mon Doro Boy Amadou Aliou ɗo e leydi meɗen Angola. En calminii Musidɗo men Diallo Baril Samba.